assalamu aleykum on bandiraɓe musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum on bandiraɓe julɓe umma islam, bandiraɓe julɓe ahlu bayti rasul, bandiraɓe musidal almudagal sernaɓe e wondude sohnaɓe e rango jaam tintin ko faati e alhaali ziyar ceerno men wasila men ceerno cheikh Yuma Kandi. caggal nanodiral disnodiral e paamodiral halifaɓe men ceerno Mouhamadou Siradia Talla toon to Ciloñ, Chéri Mouhamadou Lamine Haydara toon to Ciloñ, ceerno Mouhamadou Samassa toon to Matam e duwaw halifa men ceerno Mouhamadou Lamine Ly en tintina bandiraɓe wonde ziyar dawal 42 mo ceerno cheikh Yuma Kandi jaggama. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, so Allah jaaɓi ziyaro waɗata ko ñande aset nogas e jeeɗiɗi e ñande alet nogas e jeetati lewru janvier 2024 toon to Dumga Wuro Alpha. yo Allah rokku en tawede, yo Allah rokku en gurdam e cellal e sellude e tawtorede oɗo ziyar so Allah jaaɓi nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati lewru janvier 2024 toon to Dumga Wuro Alpha. أزواجكم في الدماء